e tigi ko tigi no mbiɗa ni fedde goomu jangde darniɓe jangde pinal e ɓamtare gardugol mo Amadou Tidiane Kassé eyyi no mbiɗa ni tan waɗino ɗaɓɓade ko fewti e dendagal ko ganduɗa janggoɓe ne poota hartojinde e muɗum ɗum noon waɗino ɗaɓɓade omo ganduɗa Kaolack Abdoulaye Walla Ndiaye taw rewa koye El Hadj Abou Ndiaye eyyi caggal nde ɗon ɗaɓɓade jaɓama ɗiɗon golleji dendagal ko ganduɗa janggo ene hatojina walla duɗal ngal ko ene hatojina guirata joɗete ha e alluwal ko jangguirte kono kadi e dendagal ko ganduɗa jangguinowo ene sohla ha e defte mum kono kadi janggowo guila kene sohla ha e defte ha e cahier ha e bikkuji mum foof Allah newni ɗum ɗon waɗi taw koye dawal nder hitande hande o noon garɗen ɗo gam hollide jencudi dañadi hen ndi kono kadi ruttude teddugal ono kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye e kanko Alaji Abou Ndiaye saabu weeɓani hande en jii affaire jangde nde wanno no teddi jiyata ko hay laamuji ene cippira hen ƴeewa partenaire uji partout Allah walli en noon partenaire mo ganduɗa kadi koye men jeeya sone waɗan en tawa ne welti ene dahmiti nde wan noon ko hakkude ɓiɓɓe makko e baɗiraɓe makko e taniraɓe makko woni janggude hen wadde ko enen ɗum waɗi oɗo ñalawma hande ko ɗum dawraɗo ko wiyete ko jangde nde wawa wonde nde tabita taw nde ala ɓetoji wadde dawal hitande ngal waɗi ɓetoji ɗiɗi e nder dawal ngal ɓeto ardanga ngo holli jencudi wonni fayida refti kadi ngoɗo ɓeto woni timminirgo hitande ngoɗon kadi Allah walli ɓeto ngo waɗama timmi hande o wonno tottirgol jeenaji ɗe ewa guila e seeɗan faguji dañnoɗi hen hani e jeenaji goɗɗe keɓaɗe e nder hen koytirallo no fewi ɗum woni weltare mawde kono kadi woni dañal mawgal e wuuro ngo en jetti gardiɗo fondation woni kaw Alaji Abdoulaye Walla Ndiaye fandare nde ko fandare nde ganduɗa omo jogui e fannuji ɗi foof eɗen gandi kaw Alaji Abdoulaye omo jogui pellital e himme wallude jangde nde tawno e ko Allah hokkimo ko omo faami neɗɗo gurdam muɗum nder e boowal wawa yaade so jangde ala hen kala ko leñol walla leydi walla rendo walla wawngo yingo ɓamtade foof alay saago so ene ɓamto ko ma yaara e jangde kadi ko yiɗi wadde e nder wuuro he ko wawi marde ɗum walla moftude ɗum ko jangde ko ɗum saabi felliti wallodirde e meɗen e jangde no walliri oto banggue e jangguinoɓe Qur'ana no walliri e fannuji keddiɗi ɗi eɗen gandi hayto banggue janggue école aji o walli ɗum e nder commune he ko nonne kadi o ittiri engagement wallude goomu jangde e dawal fodde hitande ko weltare mawde soko Allah timmi hitande kam hiɓɓude kayne fondation Ceerno Walla Ndiaye ko duusi duuɗe ɗe min jogui hen weltare mawde saabu addani duuɗe ɗe hebde gartam kewɗam tomin jangde nde yehino ha wayno ɗanoto ni kono e nder ko fondation ummine wallataɓe ko en jii hewɓe gummitima e nder majjum jaltim naate e duuɗe he gila waɗi kam fuɗɗinoɓe abo kono en jii hande wonti taroɓe e nder hitande wotere he ɗum ko yettere Allah heɓama e nder majjum eɗen gandi jangde kañum koko jokki tan ne yaaha kono ko eɓɓano e hitande fof Allah newni timmi saabu alhamdulillah rabbil alamina nde financement o heeɓi jaɓana ɗen Alaji Abou Ndiaye holliri wonde o jaɓani hen o adi fof joguiɗen gooƴa taw ko holno mbatten ha fandare nde yetto ne joguiɗen on gooƴa dottiɗen koto poɗɗe ruttade to ceerno Djalaldine Ba mo ganduɗa gila puɗɗiɗen kañum waɗat en tette e ɗo won programme mo yuɓɓini ko fati e jangde fodde duuɓi 6 woni ko toon nokkuɗen e nden fandare fodde ko nokka hen hitande he ko ene wayno yettima Allah waɗi en dañi duusowo e jangde nde eɗen jettamo waadi fof eɗen jettamo kono kadi en dañi weltare mawde saabu goto men foof ko jangguinowo ne ganduɗa ɗo ay gonɗo jangguinowo kañum yiɗata ko ɓeydade ko yitta ustare ka jangguino gonɗa ko yidde ɓeydade kono a yitta ustare an joni noon so ha dañi ballowo saabu wonno nde jangde adande ko ala ko jangguinirɗa woni holɗum jagol ma ko caɗele goho jangde duɗal ngal ko caɗele alluwal goho kaɗam ko caɗele jobdi ko caɗele heddi ko yidde ɓolle joni noon sa dañi ɗe foof baɗanoma firti kam alay saago darde nde wooda ɗum saabi ngol lawol yimɓe fof goto foof ene wiiya ɓuura yaltude hoore dande wona ɓuura yaltude no wadde jangguinoɓe ne mbadda concours ala ko goto foof yiiɗa banggue mo heedi o jeeya sabu yimɓe goni koye wallodirde ɓuura saɗa yiggane keesi yiggan hoorema reedu jomum anda aɗa yiiɗi labde ɗum saabi kala goto foof yiɗata so rokka ko mo tawi ne moƴƴini alhamdulillah ko mawɗum kala duɗɗe fof ne jaltirni ara e foof duɗa jasgal kadi janggoɓe go foɗi fodde mum kadi Allah walle kadi doganɗen haralleɓe ko en Ceerno Samba Ba e wallidima makko en Abdoulaye Diop en Abdoulaye Mako en hay haralleɓe woɓɓe ballitorɗen men gam ɓeydande jangguinoɓeɓe wawde huurde e teddinde nanodiraɗe nder hitande ha mbawen yettinde fandare alhamdulillah fandare nde yettima caggal ɗum noon
lebbi tati ɓenni wiya waɗi hen ko wiyete ko ɓeeto ngo noon waɗa ɓeeto ngo waɗi hen jencuɗi wonde fayida machallah won hen ɓe ganduɗa dañɓe ko sohla ko ha caggal ɗum jangga fodde dawal lebbi nayyi goɗɗi fawti hen woni noon timmode golle ɗe kam machallah alhamdulillah fodde ɓeeto ngo no yaari ni woni hen fodde almuɓe janggannoɓe yonɓe dañɓe ko ganduɗa ko ene sohla ko ma won fodde temedere eko fawi ɓen ɓe ganduɗa hoore ma mbawi dañde ko wiyete ko seedan fakuji wonen kadi woɓɓe ɓe ganduɗa janggoɓe to banggue tolnes fodde temedere eko fawi ɓenne kadi mbawi dañde ko wiyete ko jeenaji ɗum ko wiyete ko kayeji kam e bikuji ɗum ɗon woni ko ganduɗa waɗama golle kam e fodde dawal hitande ngal e ndeɗo ɗaɓɓade fondation Ceerno Walla Ndiaye sa teskima nde ɓeeto ngo waɗano gadunol nde ɓen dañnoɓe on fartange wonde koye ha ni e ngol ɗo firti koye ɓe ɓeydi sobade e jangde nde no fewi ɗum wonaniɓe weltare mawde ha hande hayso tawi woni jomum wontani premiére kono o woɗɗani to wonno ɗo wadde firti ko machallah dawal ngal woni dawal badgal fayida kewgal nafoore e nder ɓesgu Madina Gounass. min ji hen ɓeydare kay min ji hen ɓeydare no fewi soko Allah saabu ɗum ne softinaɓe ni ɓeeto ngo ne softina janggoɓeɓe aɗa andi saɗa jangga aɗa yiiɗi andude jangde ma nde holto tolni so woni a janggat tan aɗa refto hango naati andu diine ma kono a ɓertake a andata toɓɓe ɗe joguiɗa a andata ko gonɗa e doom so ɓooyi ne wawi addana joomum rossade hen kono ɓeeto jiiɗo en ɓeydi sembinde jangguinoɓeɓe no fewi ɗum jiimi e nder mabɓe kam e nder duɗal amen e duɗal almuɓe ko ɗum kam jiimi e mabɓe ɓeetoji ɓeydi kam softindeɓe no fewi amin keddora ha heewi ko foti jangde gasata ɓe mbima ko guila e mbotu ha e kasanke neɗɗo koko foti janggude wadde en gandi jangde gasata kadi e ɓeeɗo seeran ɓeɗen jettaɓe no fewi saabu en jii ɓe mbaɗani en defte kewɗe nanɗo poɗɗe janggede ken fuɗɗiɓe tan ken fuɗɗiɓe kono kam ko heddi kone heewi e tigui o wayli jangde no fewi wona seeɗa saabu ene janguirteno ni eno yaranno ni taɓal ngal no wano ni e fodde ballal ngal ko ari ko e dawal ɓeydigal ngal ene fecco ɗum fodde laabi ɗiɗi saabu so en ƴeewi guila to banggue janguinoɓe to en jogorno ngakkede seeɗa kono kadi ɗum hay janguinoɓeɓe dañi ɓeydare kadi hay janggoɓe duɗɗe fodde ko winditono duɗal foof a yiyat ha daña ko sohla ko kam ha ɗeɓa ɓurtude ni fodde ko ganduɗa ko yimɓe aroɓe taw ko yimɓe janggude ɗum noon waɗi ɓeydande tigui rigui no fewi wona seeɗa kono kadi yettudemo kanko Alhaji Abdoulaye Walla Ndiaye saabu darde makko saabu yidde makko saabu neɗɗagal makko saabu timmal makko kono kadi eɗen jettoro hen Alhaji Abou Ndiaye ganduɗa kolaɗo makko en ngala junggo walla ngala koyngal gon sona junggo makko on ndeweten nde ndewɗen junggo makko mbawɗen haalde o waɗa en eɗen andi jangde sa fuɗɗima hankkadi ko aɗa yahatan aɗa ɓeydo dañde kaadi ni aɗa ɓeydo dañde kadi wooɗede e yidde hebde gandal ngal sikki ala ko goomu jangde fuɗɗiɗo e nder ndeɗo hitande ko hitande nde wonaniɓe fayida mawɗo kono hay janggoɓe jiiya eɓe coobi e yidde ngal gandal yo jokku ɗum saabi hayso tawi woni ballal hitande nde timmi kamɓe ɓe mbi ɓe dartata ko kala peeje e peccorde ma mbaɗe ha beele jangde nde continue so Allah newnoyi ha hande goomu walla mbiyen fondation artoyi e dingiral he gam jokkandeɓe golle ɗe taw kamɓe kam eɓe e dingiral he ɓe continue golle ɗe ɓe mbasa dartade e wiide koma fondation aratande min continue golle amen ɗum eɓe jokka golle ɗe sogo Allah maɓe jokka ɗum noon ha so Allah jaaɓi so fondation tawtiɓe hen walla ni ko goɗɗo tawtiɓe hen kono kamɓe ɓe gandi jangde nde waɗi fayida no fewi eywa ɓe pellir jokku ɗum inchallahu taala so tawi ballal ngal continue e duuɓi garoji sikki ala ma waɗ ɓeydare hay e banggue janguinoɓeɓe taw ɗum yaltata kadi koye rewɓeɓe kamɓe janggoɓeɓe ma won ɓeydare taw rewɓe koye mumen kamɓe jaltata gonto e janguinoɓe saabu en jiiɗo yoga e duuɗe ganduɗa hoorema taw ko rewɓe gonto janguina kono machallah waɗi jencude mbaddi fayida wadde sikki ala so tawi ɗum ɗo jokki rewɓe kañumne ma mbaw yaade ha joguito wona kañum tigui janguinde tigui koye muɗumen e nder ndiɗon mbaadi amin jogui mabɓe jettore mawɗo mo ala to haaɗi kono kadi min jetta fondation Ceerno Walla Ndiaye kono min jetta Elhadji Abou Ndiaye saabu ɓe mbi so lingu yari karaw yo yettu Allah yetta lawƴowo Alhaji Abou Ndiaye ne min jettamo no fewi andi ɗe goynande konngol pular no wiye yo duuso ɓooy haala mo ko woni ɗon saabu sa nani yo duuso ɓooy tan fiiti ko yaadu no yaha dartaki wadde eɗen jiiɗi duuso ngo jokka to makko to en jiiɗi kadi woɓɓe gara jantodira e makko saabu mi haalɗo joni mbimi eɓɓore nde ceerno Djalaldine Ba waldi mum eɓɓi ko duuɓi 6 joni noon dañƴen hen ko hitande firti ko eɗen keddora duuɓi 5 eɗen ñaaguimo kadi en kabrodiri ɗum e makko eɗen jogui kadi jorto e ballal Alhaji Abou Ndiaye en kalde makko eɗen jogui jorto kadi ma o jokkan en hay so wona duuɓi 6 ɗi foof kam ma won ko jokkan en eɗen eeri woɓɓe kadi yo mbad no waɗata ni saabu no waɗata ni saɗa waɗa ɗum e jawdi ma ɓeydoto jawdi ma kala nde aɗa itta aɗa waɗa e lahal Allah aɗa waɗa e gandal jawdi ma ɗi ɓeydoto
aussi kadi ko ɗum woni daranade rendo mum ɗum woni daranade no wiyeteno leydi mum daranade leñol mum fodde ko puɗɗen yiide ɗo e ko puɗɗen famde ko eɗen jogui jorto so tawi yaari ni ene wawi hunde ɓeydo alhamdulillahi rabbil alamina ala fodde ko fuɗɗa waɗede ko e fodde ko jiiɗen ko ene susni e par rapport ko yawti ko e firti ko won taɓal ngal noon ko jangde nde alay saago nde huufe nde jogo ko joguiti ɗum jangguinowo o hakkille makko deeƴo jangguinteɗo hakkille mum deeƴo o jogo kaɓirɗe jangguirɗe e nokku ɗo ɓe janggi nde jangde wawoyade wadde eɗen tini e nder ngal ɗo dawal hitande fodde ballal ngal ko ari ko ene walliti jangde nde ha taaɓi taɓal ngal ganduɗa ene wawi rokkude ɓe ha wawde yettade fandare mabɓe machallah caggal yettude Allah ko julde e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam goɗe guila hay hunde wodani kala ko woodi ko sababu muɗum en jetti bandiraɓe foof kadi en jaranimen kadi no fewi e ngalɗo seeɗan fagal en jetti kadi seeranɓe kadi en jetti kadi jikna meɗen tedduɓe sababude kala ko mbawɗen dañƴo ko sababude Allah e jikna meɗen e seeran meɗen kadi en jetti kadi seeranɓe jangguinoɓe kadi no fewi en jetti kadi goomu jangde Madina Gounass e gardugol ceerno Ahmadou Tidiane Kass toon no jangde kimmum aha min keeɓi ɗum no fewi kadi woni kadi weltare kadi no fewi amin jarno foof en jarore nde ganduɗa en ngoɗata en tampata nde jarore par ce que holko waɗi ɗum ɓe mbiyamo golligo moƴƴi yo jaare gam ɓeydira Allah lillahi wadde ñande foof en jarat jarode nde ganduɗa ko fodde kono kadi jarde gam ɓeydira Allah lillahi ɗum waɗi jettor tengtuɗo faade fondation Ceerno Walle kono kadi jettor tengtuɗo faade fondation Ceerno Walle ko gonga guila puɗɗiɗen 2004 gomu joni en daña wallidiɓe guila e Ceerno Jalal Dine Ba miñum en e waɓe noon to banggue gandal to banggue lubde en galleji banggue walliɗen kono partenaire tan poɗɗo ni fodde hitande no worno en meeɗa ɗum taw dañde wadde ɗen jetta ɓe jettor tengti ɓe gudditani en damal jajgal manggal kono kadi kewgal fayida min mbiya yo Allah yoɓɓe moƴƴere eɗen jetta ɓe katudi jettoro no jogui ɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi yo Allah sellin doole junna gurdam ɗam ɓeydnaɓe yaajede sembe